Assalamu alaikum bandiraɓe, hande invité men ko holon yo ar bowol ɗon jeyamo 01 Madina 01 an ñande mi waɗi trophée rappe holon nawiya o bannemo kelle ngara 0 mais an est ce que mi jangguinɗa e rappe hay goto a jangguinan ɗo fam ɗum noon bro merci ewene ɗo hande mi jangini heɗo mi seeɗa baby ɓaɗo mi seeɗa 01 a mi heeɗimam amede wonne ami hay so memi mi wiyata yo accu bien applaudissez ye mais on koɓe kalattode paama ɗum noon lata ko foko mere 0 an ko bamaranko jimɗani ko pular an noon mi famanimo quoi bamana kan fula kan j'ai chanté et chanté chanté 0 mais sukaɓe est ce que mi yiɗi yidema e télé sukaɓe ɓe fo ɓe jikame télé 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 0 an sa naati wuro ngo joni min mbattaya kati wuro ngo luke 0 mais est ce que kamɓe mbaɗimama kalasi clashé pour que mara lancé ha tourné ngala yede ma nigga je n'ai assez be kaw depuis assez di bi di placer nga wabe ku baiser 01 ko heewi ne haala to niɓɓel to fof ko an addi wi be mari to niɓɓel to 0 mais no gaynon de koɓe mbi to be gayni be mbi min bonni be fo e ɓe mbi ko an bonni fof est ce que ko gonga gongoni be kali ko be jidi 01 mais est ce que yimɓe ande ne donki ko kaali nden doki ko nyami kono wonade ko be kali mi andade hollum waɗi ɓe ni 0 hokkuta yeɓoɓe aka pelayel tokosel kaɗen ɗon ha sa goɗɗo quoi voilà manigasi hande ne weli sopoti to niɓelɗo miyamo jama mo weli a dongo yeɓoɓe daroɓe mbaɗon partagé yo ya 01 lil bokum ok ɗon to windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi sa ñoƴƴi